Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu bandiraɓe on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi ɗi duniya be alahira mo moɗon biyeteɗo abdoulkadir aboubacar inchallah hande bo martani on be vidéo kesol ko bo min albishir vidéo ɗo ɗon wolwa dow ko larani whatsapp on andi mo moɗon biyeteɗo fasaha tv wala ko watta ha dow whatsapp ko bo ko lutti ko nandi be majum ko irada application ji ko laran téléphone ji je mi waddai mi wari mi holli on nafuda majum inchallah maranɓe haaje gb whatsapp to gb whatsapp warti ɗo huwa amma hidde kom hollo on application gb whatsapp je huwata ɗo abonné ha chaine meɗen je fasaha tv on abonné on ɓiɗana vidéo majum like bana ɗo waɗi ɗo bana min warani on like ɗo ɓawo to waɗi like man on partage ana sobiraɓe moɗon jungo yama be jungo nano to be les pat on partage ana ɓe ha on andi sobiraɓe moɗon goni pat nden hidde koye nasa nder vidéo majum bo en waɗano alfichir ɗum whatsapp meɗen je en andi whatsapp messenger je ñaten télécharge ha play store man ɗum warti bana gb whatsapp ɗum mari discussion feere statut feere groupe feere bana on andi gb whatsapp woni ngam laarugo ɗum haɓɓi latorago nastu play store ɗum muñanima seɗɗa a nasta play store a waɗa mise à jour whatsapp maɗa ta waɗa mise à jour ɓawa ta waɗi mise à jour whatsapp maɗa a wara a laara vidéo ɗo majum ta laara vidéo majum a laara no ɗum latorto inchallah na be wondugo wakkati miɗa vidéo ɗo ngol juuta ɓeɗo miɗo en assalamu aleykum warahmatullah sey to en fotti ha vidéo yesowol machallah. Bandiraɓe assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatu albishir moɗo non kofnama gelanama hayruji ɗuɗɗi ha tewi on no ɓe giɗi hutinirgo be application ji gb whatsapp fm whatsapp ade whatsapp be ko nandi be whatsapp ji ɗiɗo to kadi whatsapp meɗen je en andi simple whatsapp banda business whatsapp ni waddani en ko gb whatsapp huwatano ha nder application whatsapp meɗen application whatsapp ngaɗo ɗo application whatsapp ngaɗo ɗo ni nga waddani en kujeji boɗɗi boɗɗi sosai dow ko larani irum ko gb whatsapp marno bana sendugo discussion feere senda groupe feere statut feere community feere banni ɗo ma fu whatsapp man waddi bana ni amma ngam heɓugo ɗo majum ɗum balle ɗiɗi on ko ɗo man wurtori kenya hk wargo hande nastu play store a waɗa mise à jour whatsapp maɗa hidde ko en gaɗa mise à jour whatsapp meɗen abonné ha chaine meɗen fasaha tv ɓiɗɗane vidéo ji ɗo jemo ɓiɗɗanaɗi like ton ɓiɗɗaniɗi like on partage no sobiraɓe moɗon heɓa kamɓe ɓe nafitoro be vidéo ji majum useni en nasta play store bana ni to en nasti play store en nasta ha pellel windugo ɗo a winda whatsapp sai ngaɗa recherche bana ni ta waɗi recherche waddante whatsapp meɗen bana ni sai on yiyan haɗɗo ɗo windi mise à jour sai on waɗa mise à jour ton timmini so on wara on waɗa oppin on maɓɓita whatsapp majum to maɓɓiti whatsapp on yiyan kujeji ɗuɗɗi ɓesdi ton sosai je en ngala haje waɗugo bayani man jotta yeso seɗɗa inchallah en kaɓɓe waɗan bayani ngam mi yiɗa vidéo men je ɗo ɗo juuta nda on yiyan nda ɗo ɓesdi ha whatsapp nda ɗo bo ɓesdi ha whatsapp on yi hami sappi be kuri ɗo nda ɗum ɗo to on yiyan ha les haɗɗo bo nda ha les haɗɗo bo on yiyan wala ko ɓesdi tawon nda ɗon bana nane chat update community call wala ko ɓesdi hatton ko ɗume amma non keɓtirta groupe ɗon hatton ɗum feere kuje ɗo feere a nanga ɗo sai a foɗa ni ta foɗi a yiyan nda waddanima ha dow haɗɗo nda groupe nda je cakayel ɗo in red nda all to kadi ha in red ɗo mi famai ɗum ɗumejum woni ha ton amma je all ɗo kam ɗon hautani en whatsapp meɗen ɗo hauti discussion be groupe ji pat to nasti ha groupe haɗɗo bo groupe ji feere muɗum wala discussion ko irada ɗime haɗɗo bo on yi yowa ha in red ɗo to woli hunde je ɓe gerɓi je a maɓɓitai waran joɗo haɗɗo to a maɓɓiti bana ni kuje majum ni ta lorake a tawan in red man dilli nawangi ɗo on nafuda man ɗo on ko whatsapp waddani en kesum abonné ha chaine meɗen fasaha tv ngam heɓugo vidéo ji amin ala ayi halin ɓawo on ta ɗon bo en ɗon mari kujeji mise à jour ji ɗuɗɗi sosai dow whatsapp majum mi yiɗa vidéo meɗen je ɗo ɗo juuta ɓawo to Allah lamiɗo hoddiri maddanan en vidéo ji tilimɗi boɗɗi sosai dow ko larani whatsapp ɓeɗo miɗo en assalamu aleykum warahmatullah sai to en fotti ha vidéo yeso.